yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jami kisi Allah gonde men on calminama salminago nede salminago teddugal en garti ɗo e sifa jewte men gande men enen ɓaleɓe fina tawa men mo sofani no kewmi wiide mawɓe men gollima hen golle joɗɗe baɗɗe fayida kolli hen teddugal calanima leñolngol yaware Allah waɗi wone mabɓe yaaɓe yo Allah yewmi ɗumen yaafo ɗumen ha ɗumen aljanna won mawɓe heddiɓe ene jaggi gande ɗe jaɓani bona e juuɗe mumen yo dusugo juut kono kadi en jetti sukaɓe jaɓɓe janggude gam rende ngal ɗo gandal épinal ɓoyngal gila hankkita e wona hande eɗen gondi ɗo e musidɗo men sel men Boubacar Camara mo ganduɗa eɗen gandi ko gande joɗɗo gandal cakkinɗen yebdemo ko toon to nokkuji men ɗo yene seeɓi nokku mo ganduɗa koye nder ladde on jii e ɓokki ɗo lootanno safranno wone bandiraɓe aadi gaadanoɗo noon e on banggue walla hoɗorde makko kala aadi gaadaɗo min jiiɗi ko tabitine hande noon en ndewidinimama ha ɗo e galle makko Ouest Foire ɗo e Dakar nokku mo ganduɗa ko ɗon hoɗi kadi ko ɗon o safrata ko ɗon kadi o ƴeewata ko ɗon kadi o lootata jogui kaɓirɗe ɗe ko mawɗo galle o to banggue caméra ji ɗi hono Ali Fall ceerno Boubacar ko addi fof calmina bandiraɓe alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala sen Abou Diop mi calmanima min calni dendagal Ayaw Pindi TV na foof gardiɗo o joom wuuro ngo min calmini ɗum min calmini kadi caméraman o mo garduɗa on gari hande ɗo ƴewde min gallem ɗo Ouest Foire ɗum waɗi kam weltare mawde no fewi émission battinɗen tourno ko lagde to tournoɗen mbo woni ɗen jeeyami to no wiye Ndoyen alhamdulillahi en jetti Allah no fewi noon en keeɓi hen almuɓɓe machallah waɗa fayida alhamdulillahi ɗum weeɓani Allah humti haaji min kewat ɗum nande minen kadi Abou Diop mbiɗama andina kadi yimɓe heɓe mo jiiɗi ya wattu hen hakkille yimɓe heɓe mo jiiɗi fulɓe heɓe mo jiiɗi saabi kala almuɗo nodduɗo ina to halde salmin ceernayyi wiyata mi yeeɓima an Abou Diop min Abou Diop komi jiɗɗo mbo Abou Diop ko naggam naggam hiɗa waɗi noddaɗe hay mbi ko Abou Diop wadde Abou Diop tati kam numéro waddi kam maɗa te ɗum noy ko moƴƴere maɗa wadde mbiɗama ñagono Allah yo Allah ɓesdu duuɓi maɗa an ka faaro leñile Abou Diop ka faaro leñile ɓe ñagono balɗe juɗɗe e cellal e battande moƴƴe Allah barkini liggey maɗa bisimilla yo Allah wadda hen inchallah rabbi a jarama ceerno Boubacar ane hono ma en woɓɓe wiyoɓe mi dañi hen yimɓe mi dañi hen teddule mi dañi kono heewani haalede min jettima min jarnimama ceerno Boubacar Camara ko addi foof hade men haalde sifa komin jiiɗo ko garten e sifaji timle ɗe joguiɗa ɗe bandiraɓe heewɓe ɓuuri wawde abborade alhamdulillah eyyi timle kam eɗen jogui hen façon ngaji tati joguiɗen hen adana o ko wallu ramli on kam fof hen a gandiri kambo on kam a noddat joni joni minute aji 5 gokkanma mi noddita ƴeewla kambo woni oɗo kambo woni oɗo ramli kam an haɗa andi ramli woni ramli ɗum woni ramli ko lesdi ko nelaɗo Allah Idriss alayhi salam jippino Jibril jangguino ɗum Idriss alayhi salam ha ɗiggini ɗum gila nden noon hande ngal gandal continue ko ɗum ƴeewgal daguigal hande neɗɗo ko lesdi winda si maayi kadi ko lesdi o yahata immetagal kadi lesdi immito ɗum taki ramli kam kala mbo ƴewanɗa hen o tampina hoore maɗa kala mbo ƴewanɗa hen a yihat ɗum ƴewgal gongal ngal noon ngal ko banggal ndiyam banggal ndiyam saabu Allah boni waɗan Qur'an ko bindumi ko fof miɗɗo winde ndiyam wadde noon kadi ngal ƴewgal kadi ko ƴewgal teddugal kala mo ƴewanɗa hen tan a yiyat joom makko gongal ngal ko wallu kurus wallu kurus ɗum ne ko adad inde makko inde nene makko waɗi inde Allah liggetede jomum totte kurus o jagga ñaayre wotere so pari jomum waɗi ko limata ha yetto après haalama ko woni maɗa fof ɗen woni ƴewal tedɗi mi ƴewata ƴewgal gon istikhara ngal ko nela sallallahu alaihi wasallam ngal jippino ngal kam ay an hoore maɗa ngal waɗi an hoore maɗa saabu ngal ko nela sallam jangguin en ngal ko darɗi ɗi juulata hadde ma lelade waɗi ko janggata lelaɗa sa andi koyɗi noon mbawa ngal fi so anda koyɗine sa ƴeewi mbawɗon firɗan koyɗe firɗanma ngal kam kongal ƴeegal ɓamma ngal noon gueɗɗiɗi tan ko sumnoto rek mbiɗa ɗanno mbiɗa ƴeewa ngol lawol no newi walla newaki mbiɗa ƴeewa debbo o debba no newi walla newaki mbiɗa sooda gallen ƴeewa ɗum ko on listihara ɗum yahata sumnoto rek Allah holluma ɗum hene moƴƴi walla ɗum moƴƴani oto waɗ walla o sara poɗɗa waɗ ɗen ƴeewal dal min ɗo yewata minen e ceerno Boubacar haɗami yettade looɗe ɗe ɗeɗo timle tati ɗe kalɗa goo ko ramli o woni leydi ndi ɗiɗi ndiyam ɗam tati cours o woni adada o so haaju ɗeɓi sattirdema walla neɗɗo aya majjuɗo haaju tiɗɗo ne yiɗi ya ƴeewan ɗum holten mo kewɗa idorade walla so tiisi ha muusi holen mo kewɗa sakkitorade min ko ram tawi ko joni pour haaje joni jomum addi
joni joni ramle o tan ƴewnan ma haalan ma ko woni ma fof joni joni tawi ko wallu safara kala ko ɗum wawi on tawi ko wallu ɗan kala ko ɗum wawi ramlo rek saabu on ɓuuri yawde on kam ko joni joni course o ne ko joni joni ndiyam ɗane ko joni joni isi ramle o kam hen woni ƴewngal ramle guidortoɗa ne waɗa saaha ko neɗɗo ɓuuri wawde ko yaa ha ɓooya ceñowo guesa ne yaa ha ɓooya fogore so yeehi ha ƴeewi ramli a yiyani ko Allah hokkata Allah haɗata kañum hollata hoko ndewanta mbiɗa ko ndiyam ɗam walla ko adda ɗo course o ko ndiyam ɗam tegoto hen ndiyam ɗam tegoto course o wattinto min Abou Diop yewgalam min liggeyam ko lawol technique sabi alhamdulillah ko mawɓe tawano gila mamam jignaɗo gorko ari ko ɗum min doni so min so welima wima min ko halis ñagon Allah lottitirami andi siproɓe ene mbiya ɗum min halis ñagon Allah lottitirami mamam ko ñagotonoɗo Allah mawɗo wonde Boubacar Camara ko mari ƴimmino ari ɗo de aduna ɗum ko ɗo walla du'a ñagono Allah hirifaɓe gaddan ɗo ha kay hotti o dañi ɗo galle ne wiye nokku ne wiye Mboro toon o honno toon woni jibinande isminen noon mi ƴimmidi minen neɗɗo kadi kala neɗɗo kadi sostat rek minen gari min ɗo on dañmi gallam fimne campumi ɗon minnen ni alhaala o est ce que ƴewle ɗe mbiɗa wallu ramle o min simo ƴewni ramle o simo ƴewni mamma ƴewande mamma ƴewande kala kaɓɓolngal mi wima ko ɗum foti yaade ni mbaɗiran a jarama saabu yewta men aɗa anden kalino guila Mboro ha Caaliwol ha ɗon doyen ɗo gonɗon ɗo waɗa hande barke ɗo yalla ɓoyno barke o ceerno Boubacar min tawi ɗo lowaɗe ko addi fof ɗo ko sondelaji ɗiɗon wonko kalata ɗi won kalata ɗi ko wallu pour kuɓɓa joom makko pour koɗi jeeɗiɗi koɗi jeeɗiɗi mi winoma a yewtere men yawtunde Yasine ina waɗi mubinaji jeeɗiɗi pour kuɓɓa neɗɗo o ko yaawi ko Yasine liggorte Yasine ande Allah wi alquran Yasine woni ɓernde alquran Yasine ina waɗi mubinaji jeeɗiɗi ɗi mubinaji jeeɗiɗi noon siɗo jomum si windanama mubinaji jeeɗiɗi uddete min fof udditete udditama inde makko windete hen so inde makko windama hen ɗum noon ko safara wonata so waɗi safara noon jomum layene lotorto joni noon sondelaji jeeɗiɗi ɗi sirru sondelaji jeeɗiɗi ɗum doole gollede ɗum noon ɗum so laytake a caméra ɗum kam min on liggotoɗo si jomum fuɗɗima lotade ɗi kam inde Allah en jogtomi sondelaji ɗi noon ɗi kuɓɓete ñande fof ha wona balɗe jeeɗiɗi inchallah kanjje ɗi fof haade men yattoon gane bataji ɗum ɗo ko bata ɗum ɗo ko woni e nder bate mbiɗo condi ɗum ɗo hay enen heɗen mbiya ko kahi mbiyeten kahi kohi eyyi ko hino woɗɗi minen kam min gandi kahi ko ɗum mi yahata ko banggal ndenka ko ndenka yedata kam ɗo woni nde ɗo loonde ko kañum wonde loonde dabare a yii dendagal dabare gonɗe ma e dendagal liggiyaji e dendagal kunduɗe ɗemɗe wonɗe ma ko ndiɗo condi yawi hen a faami de sa ɗum waɗanama kadi sa lootima ittata ko woni ko ɓonde lawƴe ha laaɓa de kala liggiɗam kadi ɗum himpitoɗo makko te Allah muslu kala liggiɗam sa renaki hay jomum o mayadde Abou Diop saabu ayi yomi ñammin hen guila hayso mustorano yo yalta hayso mustorano so welti ala basi ɗum woni kiiɗo ɗum woni kohi a faami ko longal he waddata wadde kohi e kahi jiiɗa mataw kohi minen kay ko gotum rek way taw eɓenen gandi kahi ayi kiiɗo lekki ko lekki jomum immi yani maayi jomum ƴew rogganno toon yana maaya ngal ɗo lon hay sanga lootima kala liggiɗoma o maayat ayi ɗum ɗum andi muccitoje temedere muccitoje goni muccitoje gon ɗo muccitoje temedere goni ɗo gueɗe ɗum ko longal he yahata ko nder hina waɗi kaaƴe rigango hina waɗi kadi kaaƴe rigango woni mana kaaƴe janɗe ɗo yani heli voilà hina woodi kadi ɗum ɗo hono wiyete hina woodi kadi gue eyyi tawa ko walla dammuhol wona dammuhol kirsugol a dej nani ko nder dammuhol kirsugol e janayis janayis a faamide ngal ɗo longal noon kala garɗo ɗo looti dendagal dabare e dendagal liggeyaji siɗo haysi woni ɓooyama ittat ha laaɓa kunduɗe ɗemɗe e kadi ma Allah renma kadi kala immaniɗom moƴƴata makko inchallah gonta misil a jarama en gaya lowande wonde en jina waɗi a yamiri kam e mema même eyyi ɗum ɗo ko nde horde ko woni nde ɗo horde nde yahata ko wallu safara nden heewi putte nden heewi wallu safara yahata safara wallu rab kala mbo rab nangi ngal ɗo longal pewnanteɗa a faami de eyi ɗum ɗo yahata hen ɗum ɗo ko lekki wallu cheytan wallu rab kiiɗo lekki waddete ɗo nde ɗo lende kañum koye seytane nde ɗo ko wallu rab ɗum safara tanani ɗum ne kala mbo rab nangi so ari simin ƴeewi
min gandi woni sadak maɗa ngal ɗo loh ngal lotoɗa ɗeɗo lohleno alhamdulillah Abou Diop wiima sanka de puɗɗoɗen ina waɗi ƴimmotoɓe lesɗele uniquement pour arde rek loota taƴ biye tan loota tan hibbito a faami de ngal ɗo ko walla udditare tataɓal ngal tataɓal ngal a yii haalis nani ko nder no a yii haalis nani ko nder a yii ɗum ɗo ndeɗo haɓɓere ko geloɗe haɗa andi geloki wonani giloki ɗum woni ko nder a faami ina waɗi gueɗe gonɗe ko nder kadi yelo kam hay minen ɗum wona sernaɓe yelo kalɗo ɓe berti ɗum ina ɓe gowaci hen jomum no lootande ina uddita a faami kono ceerno kalis gonɗo koko seeki kalis ceekiɗo walla hayso woni mo seekaki eyyi de wonto mo wonani sen si ɓooyi tan lohlɗe si ɓooyi tan isi kam woni mis saabu o haalis o won ko nder saabu biye nani ko nder a faami ndiɗo condi ko condi belwel ngel haɗa andi belwel ngel amen gandi belwel ngel belwel ngel woni ɗo ɗum waddete ko walla ɗumen a faami de belwel ngel gondi ko muccotoje condi muccotoje a faami condi muccotoje woni wortoɗe eyyi kamo condi kadi ɗum ɗo gueloɗe ɗum rentina ɗo ɗen gueɗe tati dentina ɗo no yahata waɗi parfum mboɗum moɗum yahata tan nani ɗum noon so waɗama pour jomum wat danuyal jomum uddito heɓa jawdi heɓa ɓayre yimɓe ngal ɗo loot ngal lootete inchallah rabbi wonɓe ganduɗa kañum so keeɓi gueloki mbaddata hen hay batte ko noon tan ƴetta caɓe ɗe tan nana ndem cabba looto beele ɗum fof no woodi esi noon gueloki waɗino gardata he ɗum leɗɗe wona jottare gooca walla jottare cira no mbimami kala ko jiiɗa hene woodi laawol majjum alquran wi naatre galleji mon e dambuɗe he ayi sanka de namɗa kam iɗɗa walla ƴewgal ɗum yenimi ƴewde kala ƴewle tati ɗum gandirta an ka neɗɗo mawɗo ɓooyɗo gueɗe he a faami de ayi lekki wallu dabare ɗeɗo saɗa ara majjum jomum ɓornata ko comci sina itta ɓortata ni mo jibinano ɗum ha laaɓa nde waɗi waktu mo arata hen ina waɗi jetti mo ɗum jettoto waɗi ko ɗum sohrate sadaki ɗum doora itto guittata ko faami tawi ko wallu rab oɗo saɗa ɓarama cumci boɗeji ɓornoɗa cumci boɗeji saɗa ñaawoya saɗa ñaawoyde cumci boɗeji ɓornoɗa te kadi waɗi ko nawarta toon walla ko wallu sadaka majko yenete après so pari noon guitta ko cohluɗa ko hen a faami tawi ko wallu belwel ngel kadi ɗum ko no sohre wallu sukar e wallu gawri e juumri ina waɗi gueɗe goɗɗe kadi ɗum so ɗum sohri gueɗe ñametede belɗe ko ɗum yiyante ɗum sa ɗum ɗumina cumci daneji ɓornoɗa daneji tal gila kaala fof ma ko dani wonata faami hay paɗe baɗɗoɗe ko dan fof ko rani wonata faami so pari noon cohrta ɗum ko inchallahu rabbi so waɗi ɗum ma Allah newnu saabu denda ko udditi ko ina heewi façon ngaji est ce que aɗa andi nawde tonaki nawde ɗum ɓuuri yaw udditare aɗa andi nawde nawde ɗum ɗande ɓokkine towna ɓokki kadi ɗum fof walla udditare ɗen gueɗe fof mbiɗen golla inchallah wadde somi faami ceerno Boubacar Camara ɗo ko nokku looteteɗo ɗo kam ko lottunorteɗo jomum so ari ɗo tawi foti lootade ɗo natata looto foti ko lootade o yaha inchallah rabbi joguiɗa koto lotte so ɗe hindu en tawimo toon to jaɗɗen ɓokkiɗo mo wawa yaade ɗo walla ko an wiyata oɗo foti lotade koto ladde to walla foti lotade koye wongo walla ɗo wela foti wawi hen lotade joni hande somi ƴewni joom makko tawi ko ɗo foti lotade saabu kadi yimɓe ɗen jambitani kam tawi o émission ɓesdimi wadde ɗo ɓadiɓe ga mbi toon no woɗɗi ceerno wallu amen mbaɗanamen nder Dakar nokkere ganduɗan ɗon mbi ɗumen nokkere nani toon ɓooyi toon nokkere nani toon joni wi wallu mi waɗana ɓe ɗo ganduɗan ɓe ɓadiɓe mbawa fodde ɗo no lotade woɗɗuɓe tawi ngal banggue ko wawa arde ndo isi ina waɗi noon safara walla won lohle kam il faut jahen ɓokkito il faut yaha ɓokkito il faut jahen ɓokkito inchallah rabbi no waɗa saaha yimɓe hewɓe gummo leyɗele gaga hen no mbiɗa ni tawa jiiɗa yaade ladde to ko ɗum saabi adda ɓe ga hen min tawi ɗo yimɓe ha heewi min tawi boowal to saabu woni yimɓe jiiɗa yeede ayawo beele noɓe kewi ɗo ni Dakar no wayi fadde musni wonata tampere beele wonani ɗo hen to ɓuuri yaaji e maɗa aɗa andi ko mbimami ko tan waɗi ganduɗani pour déplacé no woɗɗi ɗo ɗum taki mbiɗa fonno ɗo e sedi doyen kam toon ɓuuri yajde an kam andi lakde nde toon ɓuuri yajde te alhamdulillah toon kadi yimɓe ne gara saabu ana ari e yii yimɓe ne gara hande kala ɗo jooɗimi alhamdulillah yettere Allah yimɓe ne gara kala ɓe joni ko wallano way ko nandi hen saabu wonɓe ɗo nan ɗo yontere wonɓe ɗo balɗe ko nandi hen to banggue wallano go e ɗum ɗo beele watta caɗele en ɓe kewa ha ɓurta jaado hoddiɓe watta caɗele alhamdulillah saabu ɗo wonano wooda ɗo wonano wooda inchallah rabbi tawi ko won safaruji noon pour guettaɓe ko juuti noon ɓen tan kala wuro to nawata inchallah nayi gon ɗo hen
yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e ngal ɗo dawal safuji men hanki gande men fina tawa mo kala salminama salminago nede salminago teddugal aadi bile aadi kala nde kalɗen neɗɗo haalani en hunde sago men ko yende o ha jiyan kollen bandiraɓe en kalno ceerno Boubacar Camara guilane mbaɗɗe makko yewtere adande woni diwan Mbowo haali toon hollen ko Ndoyen woni en tawi mo Ndoyen e ɓokki ki ganduɗa ko ɗon tawanɗen o hollen kadi Dakar mo jiiɗo lotata en tawimo ɗon ceerno Boubacar oɗo saaha joni almuɓe hewɓe ene keewi waytade alay saago min keedani hay banggue goto no keewi waytade wonde liggotoɓe ɓe waɗa saaha so tawi ɓe puɗɗodima mumen ɗo adan ɗo ene kalnaɓe haalaji belɗi so yeehi ha nder ɓe nana hen haalaji mettuɗi goho eɓe keɓa ɗumen to banggue téléphone ngaji e WhatsApp so yeehi ha ɓoy ɓe natta ɗumen hebde ko mbasiɗa hen bandiraɓe alhamdulillah yettude Allah ɗum kam ko mbasitomi kala mbaɗowo ɗum hani waɗa ko fewani Abou Diop ngal ɗo ceernagal hay goto wawa ngal yakkude an yakkato ngal ɗo ko fina tawa guila hanki mami men joni ha hande ɗo kala tambilɗe ngal bonnude ko an bonnata neɗɗo noon a wiyata ka ceerno jokkodira neɗɗo de sino weela hemma si neldima jawdi mum hemma si paari si neldima jawdi mum a wonta ɗum heɓ si noddima heɓata si message a jabata ɗum kam ko tappale wona ceernagal yo en kaldu gonga alhamdulillahi en jetti Allah dendal ngal jeeɓat men foof aɓina hen jeeɓa si en beelanom hande si tan inɗe isi noon ɗum wona teggin min guila ɓangmi ligge ceernagal ha joni neɗɗo wasata ko isi mi guila ɓangmi ligge ceernagal ha joni en jokkodiri hottam min mi accata kadi neɗɗam mi accata hay si en paari ñagude mami jooɗo jumano juuɗo mi nodduma kaari no mbaɗɗa selli hono golle jaari joni hay mi liggano jomum mi nelɗum taw jomum hay wiyani kam naggam pour wallude neɗɗo on a faami neɗɗo neldima haalis maɗa pour yaɗum ñagana ɓe kelle ñagana ɗum ko poɗɗa ko wat ɗum Allah noon kam jabato neddo ɗum lekki muɗum a faami si yiɗima heɓ yo hemma hay sa jaggi min noddata kam simi jaggi simi paari mi noddita joom makko komi jaggono isi noon joomum wona semaine nodduma heɓanima ɗum kam ko tappale Abou Diop wona ceernagal a jarama en kaali ƴewgal de ƴewle tati baɗɗe fayida en kaali looɗe a holli looɗe tati baɗɗe fayida e bataji tati nan ɗo e ngel ɗo longel tokosel e ɗiɗo sondelaji eyyi kono ceerno alay saago safuji ɗi ma kaale udditade no weeli ndendka no weeli antimissile kala mem ɗon waɗa ko enen mum no weeli to banggue safuji ɗi safuji ɓuuɓri ɗi safuji goragu ɗi safuaji ƴiye muusoje ɗaɗi jaaɗoji koyɗe jaaɗoje so tawi on ko mbawɗa hen yimɓe namɗo no fewi alhamdulillahi miɗen hen jogui junggo jutgo no fewi walla safara ko mbimami ko safara si jomum ari amen addani amen safara mo safarto simin ƴewni tan momin gandu ko nangui joom makko ɗon noon min dewata min safruma a faami tawi ko ɓuuɓri no waɗi lekki majjum a faami de tawi ko wallu goragu no waɗi lekki majjum tawi ko wallu ɗum ɗo hono wiyete wallu Amérique no waɗi lekki majjum ɗum fof no waɗi lekki majjum ɗum noon simin jeewi joom makko addini haaji o mamen tan tawi ko wallu ɓuuɓri mamin ɗum kaalan no waɗata ha safaro tawi ko wallu goragu kadi mamin ɗum ballu ha kay heɓta goragu muɗum saabu goragu ko gueɗe tati hino waɗi ganduɗa o jomum wawna hoore makko haydara hino waɗi gamma kasi hino wawino hoore mo isi ɓooyata hen eyyi faamide ɗum fof no mbiɗa ɗum safara isi noon ɗum fof hadde ɗum safarede ma jomum ƴeewe saabu walla gorago ene fasgaji seytane en nangga jomum hakka natta wawano hoore ma hakka haydara a faami ɗum ne simin ƴeewi tawi ko ɗum tan mamin ɗum ballo min safara ɗum inchallah rabbi komin mbasa safrude tan taw jomum ko hen jibinira tawi ɗum kam min mbawa hen haydara inchallah yewtame won koye woɗɗoyde kono alay saago waɗa ko namdemami mi yii ko kalɗa haala Mbowa ko min nde windima jignama ko ɗon kono noon umade Diambalo Faye Mbowa caggal muɗum an egguɗa parɗa toon to Sébi e diwan Ndoyen to hande liggotoɓe hewɓe ina ñiiɓe Sébi e Ndoyen beele ko raw hanuji ɗi eggi pay toon walla ko ñagunde Allah waɗande ɗon pour Allah wawa jabade ko ɗum saabi hewɓe mum ko toon gono saaha eyyi aɗa andi hunde kam ko Allah hoddirata Allah hoddirata jomuɗo hoɗata de kadi hoɗorde kadi ko ƴewte no mbiɗamami ni Ndoyen kam alhamdulillah ko ɗum nokkere moƴƴere nokkere wilaya woli Allah mawɗo honno ɗon on noon ɓesdi won sababu amen pour min hodde Ndoyen woni ceerno Nourou Alkabir woni ceerno Nourou mawɗo ceerno mawɗo mi yi ɗon photoje makko e ɓalal makko e foof on woni ceerno min kam jangguini kam alquran jangguini kam sharia totti kam wirde tariqa wirde Cheikh Ahmad Tidiane totti kam askar
waɗi kam muqaddam Cheikh Ahmad Tidiane alhamdulillah on ɓesdi sababu min ɓesdumi hoɗde ndo en sabu kam ko digali kam ɗum kam ko wi kam ko ɗo e ko ɗo nde on noon kala mo wi ko ɗon tan ɗum woni sababu mo hoɗde ndo en ceerno Boubacar Camara yewtandenama famama seeɗa ala koko barke no woodi haali ko waɗi fayida hol konngol mbasirtoɗa faade almuɓe ɓe e faade senaɓe e yonta hannde o e ɗiɗo politique aji gooɗaɗi e ɗiɗo hareji ɗiɗo dukoji oɗo weeyo mettuɗo hannde ñande fof ko sariyaji ñande fof ko duppi ñande fof ko wari ñande fof ko hirsi ñande fof ko wujji hol miijo ma ɗum alhamdulillahi ko mbasiytomi ho tan de ko mbasiytomi komi hooram miɗo wasino tagore Allah nde kulol Allah ɗum adi fof gonga politique ɗum wona ko boni nela sallah sallam waɗanno politique e si politique nela sallah sallam kam o politique o joni sirti jiida politique noon ɗo tawɗen ɗo gacceten nulaɗen ko yo dine yaaji wonno ko yo jokkere noon walla ko hannde noon ko yakkodiral e barodiral de ɗum noon ɗum wona islam a faami de ɗum noon yo yimɓe moyte hen no feewi eɗen ñaago eɗen kucci élection ngaji eɗen ñaago yo Allah subhana en ɓurɗo meɗen jooɗo lesdi he yo Allah waɗan en ɗum eɗen ñaagano kadi jambiɗɓe gonɗo hôpital yo Allah okkuɓe cellal eɗen ñaagano kadi dendagal wonɓe kasoji e kadi toñaɓen toon isi yo Allah newnu kala gonɗo toon jalta dow jaam miɗa yetta kadi almuɓe wonɓe caggal lesdi e wonɓe nder lesdi ɓe joɗni te kadi alhamdulillahi te miɗa kadi ñaago hannde den émission battiɗe waɗ dendagal ɓe jokkodirɗen fof Allah newni ɓe keeɓi nelde mumen keeɓi duwuji men ha hande miɗo jokkodira mabɓe wadde noon kala gonɗo toon kayitaji inama caɗi miɗama ñaago e jokkodira am ma heɓ kayitaji inchallah rabbi kala jiɗɗo dewgal an andi ka gorko walla ka debbo ɗum ni kadi miɗa hen jogui junggo juɗɗo wallu nooɓo hono no mbiromami ni miɗen jogui nooɓo jawɗo wallu ceefi ɗum ɗo barakeji handi barakeji ɗum golliranmi ɗum piɓile tati inchallah rabbi so waɗi ɗum tawi ko gorko o ma sukku maɗa tawi ko debbo o ma sukku maɗa inchallah rabbi on jarama e yeeɓiyankoɓe AO Pinde TV ko kalda banggue kayitaji ko eɗen jetta Alaji Moussa Alaji Sowan Dombo won musidɗo goto neldi en carte muɗum kayitaji ɗi fadana guila fuɗɗodira e makko ene yettamo hen no fewi ɗum ko hunde wonde fayida no fewi so lawol waɗima en kollir ɗum ha ɓoyaji ciftinde bandiraɓe tan gonɗen koye ceerno Boubacar Camara mo ganduɗa cakkitineɗen yiidemo ko ndo hen nokku ɗo lotata safrata e ɓokki mawki en tawtimo ɗo e galle makko e West Foire ɗo lotata ɗo safrata en tawi bandiraɓe heɓanane saale eɗen jetta ɗen jarnoɓe en jetti Ali Fall mo ganduɗa kañum woni mawɗo filmoɓe e montoɓe hande ko kanko hoorema ko ari ko ɗo katten e ngal ɗo dawal ha lawol ngol so Allahu tam ɗo jaaɓi